Ene waawi yaɓɓude soɓe naatna e nder jama. Ene waawi taaraade waasa wisaade ara e jama. Ɗum noon e moƴƴaani walla? Ene moƴƴi. Ɗum waɗi cukalon ne kaɗa janngude e jama. Wa qad amara Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi tanzifiha. Nelaaɗo haali yo juma laɓɓine, holko o wi? O wi, "Jannibu masajidakum sibyanakum." Ndentine jamaaji mon ɗi cukalon mon. Woto ɓe ngarat heen. Yo ɓe ngoɗɗitine. Tagi ko wayno ɗee ɗo pine fof. A yiyan jooni ɓe mbatti waɗde cukalon ngaddani jama. Ay ɗe ngar pine to iwri en. Dakar. Jolfuɓe. Mbiye diine ko para. Ɓurtini. Ko ɗaayɓe. Enen ne ken ɗaayɓe ñemtini. Jolfuɓe ko ɗaayɓe. Jolfuɓe ko ɗaayɓe. Jolfuɓe e safalɓe ko ɗaayɓe. Ne ɓurti diineeji. Capaato. Mankin haa fanti. Ɓe ɓurtin haa ɓurti. Capaato mankin haa ɓurti. Ara jama waasa waɗde tuuba en. Heɓa sara ɓalal jama waɗa taaraade en. Waasa salligaade en. Ara haa faando jama waɗa heɓa taamo. En geɗe. Safa ɗum woni sifaaji mum. Jolfuɓe ne ɓurtin. Joomum yaha jibinaaɗo hannde mbiya nawa ɗum jama. So soofi ɗon mbawta. A yiyan cukalel ngal kala yimɓe ñande kala jumaaji he. Yimɓe ngona julde cukalel felte yeeso ma en. Annda. Cukalel ngel alaa haqqille, nawetaake jama. Sa hartima ɗum, dagoaki. Sa hartima ɗum, dartotaako. Sa wi woppu, woppata. So ene waawi daraade hakkunde jama taaro, alaa dare mum. O fotano ɗum jama. Enen ne ken ɗaayɓe, so njehi Dakar, ko njiiɗon ɗo fof, so ngari mbiyeɗen ñemtin. Pourtant, jama min Yombol ɗo, cukalon ne ngara. Pourtant, so ɓe kaɗi ɗum, nganndumi to Rebeuss ɗo. Jama Ceerno Alassane Dieng. E ɗo Rebeuss ɗo. Ka ɗaay ɗo. Alassane Dieng en kay ɓurani yimɓe ko anndude ko Allah wi e ko haali. An ka ɗaay ɗo. Nelaaɗo wi yo ngoɗɗitin, ko Nelaaɗo wi ma yo woɗɗitin kay, alaa ko woƴi ma Alassane Dieng en kadi. Nelaaɗo wi, "Jannibu masajidakum." Ngoɗɗitine jamaaji mon ɗi, sibyanakum, cukalon mon. Wa majaninakum, e haangaaɓe mon. Yo ɓe ndento jumaaji. Wa salli suyufakum. E ƴettude waatde on silameeje mon e nder jama oɗon kaɓa. Ndentude ɗum. Wa iqamati hududikum. E ɓamtude, e ñiimnude hiddeeji mon e nder jama hoto mbaɗe. Wa rafi aswatakum. Ɓamtude sawti oɗon ngulla e nder jama oɗon kaala kecce. Ndentude ɗum. Wa khusumatikum, ñaawooje mon. Hoto mbaɗe e nder juma. Allah wi, "Wa jammiruha fil jam'i." Joonnire jama dental, wa ja'alu laha ala abwabiha al mutahhir. So ɗon nguddira jama, nguddire dammuɗe laaɓɗe. Wa ta'zimul ma'nawi, woni ta'zimul ma'nawi, ko bi tarkil lahwi, woppude belaaɗe, wal la'ibi, fijde, wal hadisi dunyawi, yewtude yewtere aduna e nder jama. Dagaaki. Yewtere aduna e nder jama, dagotaako. Wa hono mo ministère, député, wa Abdou Mbaye, wax na, Yàlla na fay. Ko ɗum, ko fa lakara. Jama kay, ministère jeyaa toon. Jama ministère haaltaake toon, toon ko politique. Saɗi haalde ministère, fa maison de zone, walla paya assemblée. Ɗo ko suudu Allah. Eɗen kaala député ji, eɗen kaala ministère uji, eɗen kaala geɗe aduna. Ceerno moƴƴaani de. Kalamu duniyan fil masajidi wa fi majlisi ilmin ya ukhayya faktafi wa inda mayyitin wa fil maqabiri indal azani wa tilawatin duri yubdilu sawaba abdin amala lamin min as-sinina. Kala ko gollannoɗaa Allah, sa haali haala aduna e nder jama, sa haali haala aduna e nder jama, kalamu duniyan fil masajidi. Wa fi majlisi ilmin, ɗo ɗo njooɗiɗen eɗen njannga. So neɗɗo haali ɗo haala aduna, so maayɗo maayi suwa yaltude, a haali ɗon haala aduna. Wa fil maqabiri, to goble en njehi genaale, no mbatten jooni ni, ɓe keɓaɗaane lammina, ɓe keɓaɗaane lammina. Eɗen kaala haala aduna. Endal azani, so noddinaandu ni noddine, mbiɗa ko ya sukku, aɗa haala haala aduna. Wo tilawatin, won janngoowo Qur'aana, a waawa deƴƴude, tawi ko radio ñif. Saɗa waawa deƴƴude, ñif, mbasa heɗaade. Kono ƴeew enen, nde wonno en pinaani, ƴeew yannge, ƴeew ɓe pawa banndaji Qur'aana. Taw ko yannge. Yannge ko peta bannda, ko peta ka ɗaay. Faw kolli. Eey, gooto deƴƴata. Wol deƴƴo yannge. Aɗa daña bakkaat tan, aɗa daña bakkaat. Cikka ko diine ngonɗa, taw koye caseego ngonɗa, faamaani. Yannge. Faytaaki bannda Qur'aana. Faw banda mawlude walla pawa yang, oli o mbay zigo. Gasi. Ɗum yangi jeyi. Yangi jeya Qur'ana. Pawa banda Qur'ana yimɓe ne lammina. Aɗa addan ɗumen tan bakkat. O wi, sa waɗi noon a haale ɗiɗo nokkuji haala aduna. O yuɓɓiɗo sawabi abdin amala laamin. Ene bonna dewal ma Allah, ngal Allah jamno duuɓi 30. Ko Allah jaɓanno ma duuɓi 30. Allah ene jaɓi dewal ma Allah. Ngal dewal Allah, Allah bonni ɗum. Te ɗum tan yimɓe mbaɗata. O wi, "Qad qala za ruhul bayani isra ma ya'muru isran innama faltu ulama." Haali ka ɗo haala ko tafsiru ruhul bayani. Isra caggal innama, holi on innama? Ya'muru innama, ya'muru isra innama. Ya'muru garɗo caggal innama, innama ya'muru masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu. Allah yamiri ko yimɓe kaala inde mum. Wona yimɓe kaala kecce. O wiya ƴeew ɗon ma yi. Ko wi ma ko. Sa yeddi. Faami de? En moƴƴi. Heɗa ko ya deƴƴi suk. Saɗa wawi deƴƴa, sa wawi jalta. Ya paya powal lammina. Allah wi ene subhina ɗon rijalun worɓe. Ɓe ganduɗa la tulhihim. Ɓe ganduɗa soklinta ɗumen tijaratun julaguji. Wala bay'un soklinta ɗumen jeeguji. An zikrillahi ga jangtowol Allah. Wa iqami salati. E ñibde julde wa ita az-zaka, wa ita iz-zakati. E tottude asakeje. Yakhafuna worɓe ɓe eɓe kula. Yawman ñalawma mo ganduɗa tataqallabu. Mo ene folwo fihi mu al qulubu ɓerɗe. Wal absaru e gite. Ene on ñalawma ma kul. Allah wi waɗiri noon. Ko waɗiri darnga. Ko liyajziyahumullahu mbele Allah yoɓa ɓe. Ahsana ko ɓuri moƴƴude ma amilu ko ɓe golluno. Wa yazidahum Allah ɓeydana ɓe min fadlihi e ɓural mum. Wallahu lamɗo Allah noon yarzuqu. Allah wi ne arziqina man yasha'u mo haaji arziqinde. Bi ghayri hisabin taw wana. Ala ɗo haaɗi. Bi ghayri hisabin taw ɗo haaɗi ala. Allah sen hokkuma. Hannata. Ɗo haaɗi. Ala. Wonno ko jogui ko ala ɗo haaɗi. Somo rokkumani ko ala ɗo haaɗata. Walladina kafaru ɓen ɓe ganduɗa ko hefereɓe. Amaluhum golleji maɓɓe moƴƴi. Allah wi kasarabin. O wi golle kefero moƴƴe. Kasarabin way kono merere. Merere ko firti? Haydara. Kefero. So golli ko moƴƴi, ko ɓe gaddanta en forage uji en. Eɓe naata e gure. Eɓe mbiya, "Min mbaɗan on ɗum, mamin dokku on ɗum, mamin gaddan on ɗum." O wi golle maɓɓe ɗe pop. Yawmal qiyamati kasarabin. Ayno merere wayni. Wonko firtata? Haydara. O wi kasarabin biqi'atin way kono merere wonde dingire. Yahsabuhu zam'anu ma'an. Ɗum ɗo so soynima sikkata ko ndiyam de ma taw. Hatta idha ja'ahu, ha so yettima ɗon. Lam yajidhu shay'an, o tawata ɗon hay tus. A soynoto merere nangue ne amna ɓiyum. Tan cikka ko weedu ndiyam. Ngara tawa haydara ala ɗon. O wi golle kefero moƴƴo ko noon mbay. So ari lahara haydara tawata toon. O wajada Allah, o tawa Allah indahu ɗo golle makko ɗo. Fa waffahu, Allah timminanamo hisabahu. Jobdi makko ga aduna ga. Allah yoɓamo ga ha gasa. So maayi o naata jeygol. Wallahu lamɗo Allah noon. Sari'ul hisabi, kanko woni jaawɗo jobdi. Aw walla golle kefero bonɗe. O sifanimama golle kefero moƴƴe kam no mbayi. Walla golle kefero bonɗe. O wi ka zulumatin. Ɓay kono niɓe. Niɓe. Fi baharin e maayo. Lujjiyin luggingo. Niɓɓere so wone maayo luggingo. Yaghsahu hippa niɓɓere nde mawjun. Bempeƴƴe. Min fawqihi e dow bempeƴƴe ɗe kadi mawjun. Bempeƴƴe goɗɗe. Min fawqihi dow bempeƴƴe ɗimmije ɗe kadi sahabun. Duule. Ɗe ɗo duule zulumatun keɗe niɓɓiɗ. Ba'duha yoga mumen fawqa ba'din pawata ko yoga. Andi niɓɓere maayo. E niɓɓere bempeƴƴe. E niɓɓere bempeƴƴe ɗimmije. E niɓɓere duule. Omo naati nder. Sa woni nder ndiyam. Maayo no niɓɓiɗi. Maayo niɓɓo ngo. Wempeƴerde fawo dow mum. Wempeƴerde ko niɓɓere. Nden wempeƴerde kadi, wempeƴerde niɓɓere kadi fawo dow mum. Nden wempeƴerde kadi ruulde ɓaleere kadi fawo dow mum. Oɗo ida akhraja yadahu. So yaltini jungo makko. Allah wi lam yakad yaraha, o ɗaɓata yiide ɗum de ma to. Ha? On, o wonani niɓɓere. O wi golle kefere ko noon mbay. Kefere ko ɓaleeri. Sa golli ko bonɗi kadi a yantini hen. Wona ɓayɗo to ɓawlutta. Mbimi keefeero, keefeeru tan ko niɓɓere. So golle mbonii kadi, niɓɓere e dow niɓɓere. Ɗum noon ɓeyto ko bonde de ma to. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran. Kala mo Allah waɗanaani ɗum annoore. Fa ma lahu, on dañata alanaa ɗum min nurin annoore. Mo Allah fewnani fewata. Alam tara, mbela a yiyaani, anna Allaha, Allah, yusabbihu lahu, ene subhinana mo, man fi samawati, ɗin maleykaaji gonɗi asamaan, wal ardi, e maleykaaji gonɗi e leydi e yimɓe fof, wat ɗayru, diwe, ene cubhinana Allah, saffatin, diwe ɗe ene ndiwa hakkunde leydi e asamaan, ene mberti bibje mumen, ene cubhinana Allah. Allah wi kullun, ɗee ɗoo geɗe pop, qad alima, Allah ne anndi, salatahu, cubhi juulgol mum, wa tasbihahu, e cubhingol mum. Ɗee ɗoo geɗe fof kala heen ko subhini, Allah ne anndi. Wallahu, laamɗo Allah noon, bima yaf'aluna, ke ɓe ngollata, alimun, ko gannduɗo. Wa lillahi, ko Allah, samawati, laamanteeri asamaan, wal ardi, e laamanteeri leydi. Allah wi min jeyi magasinaaji toɓo, min jeyi magasinaaji arziki, min jeyi magasinaaji puɗi. Wa ilallahi, ko e Allah almasiru woni ruttorde. Alam tara, mbela a yiyaani, anna Allaha, wonde Allah, yuzji, omo sogga e newaare, sahaban, duule. A yiyaani Allah no soggirta duule? A ƴeewata. So ƴiwonde ƴiwni jooni, njiya nde ɗo rulde ummo ga, yantoya e ndeya. Wona ɗe daara de. Ƴeew goram, summa yu'allifu baynahu. Kanko Allah, o renndina duule ɗe. O itta nde rulde, o adda o renndina e ndeya. O itta nde rulde, o adda o renndina e ndeya. Summa yaj'aluhu, o waɗa duule ɗe rukaman, keɗe pawtondirɗe. Duule ɗe pawtondira. Tan fataral warqa, njiya toɓo. Yakhruju, ene yalta, min khilali, hakkunde duule. Allahu akbar. Duule ndenta haa ɓooya ɓawla, wiya kurum kenal ɓuɓkal yalta. Tan njiya toɓo simta. Wona yalde. Wiya nanne bagage mon ko ƴiwonde ari. Allah ko min waɗi, goɗɗo waɗani. Wa yunazzilu, Allah ene jippina, minas samai, ummaade asamaan, min jibalin. Kaaƴ. Ko wayno haayre. Ene mbiyata jamngel ƴiwonde. Jamngel ƴiwonde. Allah ko min jippina ko haayre. Fiiha, e asamaan. Min baradin. Jamngel ngel o wi ko ɓuuɓo, o wi yoga heen ene ɓuuɓi. Jamngel ngel e ngel ɓuuɓi, ngel welaani humpita tan. Kono e ngel ɓuuɓi kangel. So ngel yani ma tan a maayat. Fa yusibu bihi. Omo memnira jamngel ngel man yasa'u, mo haaji. Wa yasrifuhu, omo firlita ngel, amman yasa'u, ga mo haaji. Aha, omo firlita ngel. O wi jamngel ƴiwonde. Yakadu sana barqihi, ene ɗaɓa ndaneeri majle ɗe. Yadhabu, ene nawa, bil absari, e gite. Ene ɗaɓa nawde gite neɗɗo. Ene ɗaɓa diftaade ɗum. So waɗi ɗelen, gite ma ɗeɓata ko waɗde sootiiji. Ɗum tagi fuqaha en mbi, annduɓe ɓe mbi, so tawi gorko, ida fa'ala rajulun bi akhara fi'lan adhaba basarahu. So gorko waɗi ɗum pour ene nawa gite, wa uridu an yaktasira minhu bi idhabi basarihi. O wi so tawi neɗɗo yiɗi loonude gite neɗɗo, fa innahu yu'ta lahu, o addantu debbo neɗɗo o bi mir'atin, daarorgal. O adda daarorgal. Saɗi to gite jooni jooni, a yani wiya, "An ittu daarorgal ngal e naange aɗa wumna min." O adda daarorgal tudaw fi samsi. Daarorgal ngal waɗe e naange. Wa yajlisu shakhsu qubalataha. Neɗɗo o huccita e daarorgal ngal. Wa tuqallabul mir'atu yaminan wa shimalan fa inna dhalika yahduru basarahu. O wi so tawi a jooɗiima e naange, a hucciti e daarorgal. Neɗɗo waɗa ni daarorgal, ne waɗa ni, ne waɗa ni. O jooni gite ma nja. A nanta ɗum yimɓe, an, a tampini mi ittu daarorgal ma ngal e naange heeway. A yiyata ɗum. Ɗum kay kaɓe ndaara ɗum. Allah wi, "Yuqallibu Allahu al-layla," Allah ene waylita jamma, wan nahara, e ñalawma. O adda ngila, o nawa ngila. Inna fi dhalika, wone baylirgol jamma, ñalawma ara, la ibratan, ko teskuya. Dalilu wonde Allah ko Allah, li ulil absari, wonande joomiraaɓe haqqillaaji. Wallahu, Allah noon, khalaqa, kanko woni tagɗo, kulla dabbatin, kala daaba. Allah wi o tagi daaba yo daaba. Min ma in, koye ndiyam. Kala ko taga e aduna koye ndiyam taga. O wi, nde wonno, o wi maleykaaji, o wi kono ko ɓuri jaalaade, so a yi o wi ko Allah wi tagi kala daaba e ndiyam. O wi ɗum ko ko ɓuri jaalaade ko, kono maleykaaji taga koye annoore. Jinneeji taga koye jeyngol. Baaba Adama taga koye ɓakkere. Iisa taga koye foofaango. Kono noon so en nduttiima cosaan, fof taga koye ndiyam. O wi gilɗi taga koye muuyanteeje e geɗe nefɗiiɗe. Kono wa qila al muradu bil ma'i haqiqatan. Won wiɓe sabu lima warada anna Allaha khalaqa ma'an. Allah tagino ndiyam wa ja'ala ba'dahu rihan. Allah waɗi yoga e ndiyam he hendu. Wa nuran, o waɗi yoga e ndiyam he annoore. Kono fof ko ndiyam. O wi ndiyam. Allah adi tagde. No paamirta. Allah adi tagde ko annoore. Annoore nelaaɗo Allah. Nelaaɗo Allah adi tageede e baaba Adama. Ko duuɓi ujunnaaji. Nelaaɗo Allah adi baaba Adama tageede. Sabu o wi, "Wa a'lama Allahu haadina nubuwwatahu. Wa kana Adamu bayna nafsi wan nasami." Nde Allah tabaraka wa taala o andini nelaaɗo Allah ko nelaaɗo Allah, on saha Adama ne woni hakkunde ndiyam e ɓakkere. Ene hakkunde ndiyam e ɓakkere, ɗon Allah waɗi nelaaɗo Allah ko nelaaɗo Allah, o andini nelaaɗo Allah ko nelaaɗo Allah. Andi ke o adi Adam? Walla. Ɗum tagi Allah adi tagde ko annoore. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annoore nde ene yaha ene subhina Allah e jokli, no wirat toon ni. Ene tourna. E nder annoore he, o tagi heen ko wiyetee ndiyam. Ndiyam ɗam, o waɗi heen e ndiyam he, ko heewi heen o waɗi ɗum henndu. O waɗi heen kadi annoore e ndiyam he. Fa khalaqa minhul malaikatu. Malaikaaji ɗon taga, o itte ndiyam he annoore. Nden annoore o tagi heen malaikaaji. E nder annoore he woodi ko itte no waɗi jeyngol. O tagi heen jinneeji. E nder ndiyam he o waɗi heen ɓakkere. O tagi heen baaba Adama. Fof ko e nelaaɗo Allah taga. Fof. Maleyka, neɗɗo, jinne, fof ko en baaba, ko e nelaaɗo Allah taga. Woni wallahu Allah khalaqa kulla dabbatin. Allah wi tagi kala daaba yo daaba min ma'in ndiyam. Fa minhum ene daabeeje he, man yamsi ɗe ene njaara ala batnihi e deedi mumen. Ene daabeeje ɗe Allah tagi sene njaha laadal. Wayno barooɗe laadooje. Wa minhum ene tagooje Allah. Man yamsi mo ene yaara ala rijlayni e koyɗe ɗiɗi. Ko wayno neɗɗo en diwe en. Ɗum ko koyɗe ɗiɗi jogi. Wa minhum ene yimɓe. Man yamsi ala arba'in, ɓe ene njaara koyɗe nayi. Ko wayno mumantewon nemoraaji. Kono jaaroowo koyɗe tati, tagaaka. Jaaroowo koyngal gootal, tagaaka so wonaa taƴe. Ɗiɗi heewi artude. Nde njiiɗa yaara goy fof heen gooto ko taƴangal. Nde njiiɗa neɗɗo jogii koyɗe tati fof, anndu koko taƴana. Ngala koyngal nan ɗon, waɗa beefuuji ɗiɗi wona tati. Kono kay, wa minhum kay man yamsi ala arba'in nde no woodi. Ala rijlayni nde no woodi. Kono ala salasatin, Allah haalani ɗum. Ɗum wattu. Kono wona ɗum wonno. Koyɗe tati kay, wattu, kono neɗɗo tagaaka e koyɗe tati. Neɗɗo tagara ko koyɗe ɗiɗi. So heen gooto taƴaama noon, mbatta koyɗe ɗiɗi goɗɗe njantina wona tati. Woni beekuuji. Ɗum ko rafi. Yakhluqu Llahu, Allah ene taga ma yasa'u ko haaji. Inna Allaha, Allah ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde, qadirun ko kattan. Laqad anzalna, wallahi min jippini ayatin, ayaje, mubayyinatin ɗe ngannduɗaa ko peññinɗe. Wallahu, laamɗo Allah, yahdi, omo fewna man yasa'u mo haaji fewnude, ila siraɗin, fewde laawol, mustaqimin, poccingol. A nani? Bisimillahi ko noon. Wa yaquluna, kamɓe naafiqeeɓe, so ɓe kawre Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓe mbiya mo, amanna billahi, minen kay min gonɗini Allah, wa bir rasuli, min gonɗini Nelaaɗo Allah, wa ada'ana, min ɗoftima kala ko ɓe jamiri. Summa yatawalla, runkito, fariqun, fedde, minhum, maɓɓe, min ba'di zalika, caggal nde min gonɗini Allah. Allah wi, wa ma ulaika, wonani ɓe ɗurniɓe, bil mu'minina, ko gonɗinɓe Allah. Wa idha du'u ila Allahi, so ɓe noddama yo ɓe ngar to fewde to Allah, wa rasuli, yo ɓe ngar ɓe payta Nelaaɗo Allah, li yahkuma baynahum, mbele Allah ñaawa hakkunde maɓɓe, walla Nelaaɗo Allah ñaawa hakkunde maɓɓe. Idha fariqun, ndeke yo njiya fedde, minhum, maɓɓe, Mu'riduna, ene ɗuurno. Wa in yakun lahumul haqq, so tawi laatanimaama ɓe goonga, ya'tu ilayhi, ɓe ngara e Nelaaɗo Allah, muz'inina, eɓe njaacci. Allah wi, afi qulubihim, mbele ene ɓerɗe maɓɓe ɗe maradun, ko wayno keefeeru. Am irtabu, walla ɓe cikkiti annabaagu Nelaaɗo Allah. Am yakhafuna, walla ɓe kulat. An yahifa Allahu alayhim, nde Allah masalan tooñata ɓe. Ha ɓe kuli ko Allah ne tooña ɓe. Wa rasulu, walla Nelaaɗo Allah ne tooña ɓe. Ɗum ɓe kuli. Jawaabu mum ko ala. Bal, ɗaccu kay, ulaa'ika, ɓeeɗo, humu zalimuna, ɓe mbiyete tooñɓe. Innama kana qawlal mu'minina, ay ko woni konngol juulɓe, idha du'u ila Allahi, so ɓe noddaama fewde e Allah, wa rasulihi, so ɓe noddaama yo ɓe ngare Nelaaɗo Allah, li yahkuma baynahum, mbele Allah ñaawa hakkunde maɓɓe e ko ɓe kaandi. An yaqulu, o wi haanani juulɓe, ko wiide sami'na, min nani, wa ada'na, min ɗoftiima. Wa ulaa'ika, Allah wi, wiiɓe noon ɓe, humul muflihuna, ko ɓe mbiyete malaaɓe, ɓe ngoni daɗɓe. Wa man yuti illaha, kala mo ɗofti Allah, wa rasulahu, ɗofti Nelaaɗo Allah, wa yakhsha Allaha, huli Allah, wa yattaqihi, reenti Allah, fa ulaa'ika, ɓen, humul faizuna, ɓe mbiyete malaaɓe. Wa aqsamu billahi, eɓe ngonannooɗo Allah, eywa, jahda aymanihim, kattudi goondooje maɓɓe. Ɓe mbi, la in amartahum, wallahi, sa yamiri ɓe jihaadi, la yakhrujunna, ma ɓe njaltu, eywa, ma ɓe njah. Qul, wi ɓe, la tuqsimu, hoto ɗofte, hoto ngondante, ɗa'atun, ɗoftaare, ma'rufatun, anndeteende, ɗoftaare nde ngannda, nde annde, feeñoore jooni jooni, hoto jaɓe wonande ɗum, so on mbiyaama yo on njahata. Inna Allaha, sabu Allah, bima ta'maluna, ko ngolloton, khabirun, ko kumpitiiɗo. Allah wi, qul, wi, adi'u Llaha, ɗoftoɗe Allah, wa adi'u rasula, ɗoftoɗe Nelaaɗo Allah. Fa in tawallaw, so on ndunkitiima, fa innama alayhi, ay waɗɗi Nelaaɗo Allah, ma hummila, ko ko ronda e mum yo yettin, wa alaykum, waɗɗi on onon ne, ma hummiltum, ko ngonɗon ɗon, holko ɗon ɗum ko ɗoftaade. Wa in tudi'uhu, so on ɗoftiima Nelaaɗo Allah, tahtadu, peewon, wa ma ala rasuli, waɗɗaaki Nelaaɗo noon, illa al balagu, so wonaa jettingol, al mubinu, peeñgol. Wa'adallahu, Allah fodani, allazina, no ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah, minkum, e mon, wa amilu salihati, ngolli golleeji moƴƴi. Allah wi fodani ɓe, la yastakhlifannahum, ma lomtin ɓe, fil ardi, e leydi ndi, itta heefereɓe ɓe. Kama stakhlafa, hono no lomtinirno, alladina, no ɓeen, min qablihim, adinooɓe ɓe. Wala yumakkinanna lahum, ma Allah huɓindin ɓe kamɓe julɓe ɓe, diinahum, diine maɓɓe, alladina on, irtada lahum, ma Allah welanaaɓe. Wala yubaddilannahum, ma Allah wostitano, ma Allah wostitano ɓe, min ba'di khawfihim, caggal kulgol maɓɓe heefereɓe. Allah wattana ɓe ɗum amnan, ko hoolaare. Allah wi, ya'budunani, sharɗi noon ko ɓe ndewami min Allah. La yushrikuna bi shay'an, taw ɓe ndendinta mi hay huunde, taw ko min gooto rewete, goɗɗo alaa, hay gooto rewa, haanaani reweede. Ɗum de woni sharɗi o. Ba'da anani, anani de, anani. Wa man kafara, kala mo yeddoyi noon, ba'da dhalika, caggal ɗiɗo neemaaji ɗi Allah rokki ɗum, fa ulaika, Allah wi ɓeen kam, humul fasiquna, ɓe mbiyete fasiqeeɓe. Adiiɓe yeddude ɓe, Seydina Usman warino ɗumen. Anani, wa aqimu salata, Allah wi ñimne julde, wa atu zakata, totte asakkeeje, wa adi'u rasula, ɗoftoɗe Nelaaɗo Allah, la'allakum, mbele jo onon, turhamuna, oɗon jurme. La tahsabanna alladhina kafaru, oɗo sikku ɓeen ɗon heefereɓe, mu'jizina, ko daɗooɓe min, fil ardi, e leydi ndi. Allah wi ɓe daɗata min, hoto ɓe cikku ɗum. Wa ma'awahum, tapporde maɓɓe so ɓe ngarti ga, annaaru, ko jeyngol. Wala bi'sa, mbos noon, almasiru, ruttorde. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey moɗon gomɗinɓe Allah, la yasta'dhinkumul ladhina, yo sakkitina on ɓeen, malakat aymanukum, ɓe jeyi mon ñaame mon, ɓe jeyi ɗumen ñaame mon, ɓeen ɗon hoto naatade cuuɗi mon so wonaa mbayno. Allah wi ɓeen hoto naate cuuɗi mon so wonaa mbayno. Holko woni sababu aaya o jippaade? Rasulu sallallahu alayhi wa sallam ba'asa ghulaman, o nerino boy gooto, min al ansari, e Madinanaaɓe, yuqalu lahu Mudlaju bunu Umar, noon boy o wiyete. O neli ɗum ila Umar ibn al-Khattab, fewde o ɗo gorko, li yad'uhu, yo ya noddoya Seydina Umar. Fa da'ahu, o noddoy Seydina Umar. Fa wajadahu, o tawi Seydina Umar na'iman, ene ɗaani. Wa qad aghlaqa alayhi al-baba, ene soke mum damal. Fa daqqa al-ghulam, boy o hangi baafal ngal. Debbo. Yo ar. Imo yo ar. O wimo noon de. Fa nadahu. Noddi Seydina Umar, o ewni ɗum. Tan Seydina Umar wimo naam. Wiyani mo naanni tan o sokki. Andi sa noddi neɗɗo wima naam, hoto naat. Ha o wima bisimilla ɓen, wona. Sa wi Hafas, so wima naam to nder to, hoto naat, ha o wima ɓennu. So wi bisimilla, ɓennu, tan ngara. So deƴƴi hoto ar. Won koye fewntaade. Ma woni omo timno e kaatumeeje makko, omo mofta. Walla omo jogii kaari wonno koye limdo yiɗa njiya, omo mofta. Walla o feewaano no wonirno ni, omo fewnto. Aha. Kono noon naami tan cokkoɗa. Moƴƴaani. Moƴƴaani, wona laawol. So wiima naam, mbiyata ko, a dasat koyɗe seeɗa. Bisimilla ɓennu, tan ɓenna. So deƴƴi tan, walla tan a wiima ɓennu. Ɗum woni laawol. Jooni noon kanko suka o, Nelaaɗo Allah nelno mo yo noddu Seydina Umar. Fa naadahu, o ewni Seydina Umar tan wa dakhala. O naati. Ɗo naata fastayqaza Umar, Umar ko ɗaaninooɗo, fini. Fankashafat minhu shay'un, woodi ko yalti e ɓanndu mum. Neɗɗo leliiɗo alaa ñaawal, wona. Jooni noon nde o naati, o tawi Seydina Umar won ko yalti e ɓanndu mum, ɗum muusi Seydina Umar noon. Fa qaala Seydina Umar, wadidtu anna Allaha naha abna'ana wa nisa'ana wa khudamana an la yadkhulu alayna fi hadhihi sa'ati. O wi min de sinno ko sagam. Allah haɗa ɓiɓɓe amen. Allah haɗa rewɓe amen. Allah haɗa liggotooɓe amen naatde amen e ɗiɗo eeruji, taw min jamirani ɗumen. Tan summa nɗalaqa, Seydina Umar fokkiti, ila Rasulillahi, o yehi fayti Nelaaɗo Allah. Fa wajada, o tawi hadhihi al-ayata nazalat, o tawi o aaya kesi jippima, fa kharra sajidan lillahi. O fukki, omo sujjana Allah tabaraka wa ta'ala, sabu sukran lahu, sabu mantude Allah. Ɗum woni Allah wi, ya ayyuhalladhina amanu, e hey moɗon gonɗinɓe Allah, la yasta'zin, yo sakkitino, alladhina no ɓen, la yasta'zinkum, yo sakkitino on, alladhina no ɓen, ɓe ngannduɗaa malakat aymanukum, ene jeyi ɗum ñaame mon, maccuɓe mon e horɓe mon, yo ɓe cakkitino on. Walladhina e ɓen ɓe ngannduɗaa lam yablughul huluma minkum, ɓe keɓtaani koyɗi taw ko ɓiɓɓe mon, cukalon, tokocon. Ene nganndi alhaaliji rewɓe, kono noon ko sukaaɓe. Ɓeen yo ɓe cakkitino on salaasa marratin, laabi tati, woni waktuuji tati. Taw ko ɓiɓɓe mon ɓe njibinɗon de. Ɓiye mo njibinɗa. Taw ko tokooso. Ene anndi geɗe rewɓe noon. E maccuɗo ma mo kalfuɗa. Hoto ɓe naatata min qabli salatil fajri. Eeruji tati, Allah wi hoto ɓe naatata mon so wonaa njamiron ɓe. Hol ɗiin eeruji? Ko adii nde salaatu juulete. Hoto ɓiye naata suudu ma. Debbo e gorko hoto naat. Taw ko cukalel de mbiyeɗa, hoto o naat. Wonaa mawɗo o kay. Mawɗo kay alaa nde dagii naata suudu ma, hay heure gooto dagaaki naata suudu ma so wonaa njamiɗa. Ɓiye mawɗo mo njibinɗa, alaa heure mo dagii naata e suudu ma so wonaa njamiɗa ɗum. Ɓiye tokooso noon, eeruji tati rokka, dagaaki naata. Ko adii fajiri seekaade, dagaaki o naata suudu ma. Wa hiina tada'uuna thiyabakum min adh-dhahirati. E sahaa nde ɓoortuɗon comci mon, hedde naange e hoore. Njolloor. Aɗa naatte suudu ma, aɗa ɓoorti wutte ma, aɗa leli, ɓiye tokooso dagaaki naata toon. Wa min ba'di salati isaa'i. E caggal nde njuulɗa geeƴe naatoyɗa, ɓiye tokooso dagaaki naatoya tawoy ma. Ɗum salaasu awratin lakum, ɗiɗo eeruji tati woni awraaji mon onon juulɓe. Hay onon juulɓe ɓe. Ɓiye tokooso mo annda alhaali, gannduɗo alhaali rewɓe, kono ko tokooso. Ɗiɗo eeruji tati dagaaki o naata e ma. Ko adii nde fajiri seekoto. E sahaa njolloor, aɗa naatte suudu ma, aɗa feewti, aɗa foofto. E sahaa geeƴe njuulaama, hirtiima, naatoyi, fof dagotaako o naata e ma. So wonaa mbiyaama yo naat. Ko amma ɓiye kellifaaɗo o, on kay alaa heure mo dagii naata e ma. So wonaa njamira. Ay no jenaninke dagaaki naata e ma ni, noon ɓiye mo njibinɗa ne dagaaki naata e ma so wonaa ɗum mbiya naat. O alaa droit naatde so wonaa salmina, haa ngannda ko kanko mbiya holi o, o min kaari, o ɓennu. So wiyanama ruttu. Paama ɗum, anani? Eɗen ngolla ɗum. Eɗen mbaɗi ɗum. En ngoppi yamiroore Allah. En meeɗa waɗde ko Allah yamiri ni, en mbaɗata tan ko weli en. Ko Allah yamiri kay, en ngalaa heen haaju. Coppiɗen ko haajuuji goɗɗi, ɗaayɗi. Sa waɗi ɗum, heɓi ka cattuɗo diine, taw ko Allah yamiri. Allah wi, "Laysa alaykum, alaa e mooɗon, wala alayhim, alaa e cukalon kon, alaa e maccuɓe mon, junahun, bakkaar e naatde taw waynaaki, ba'dahunna, caggal ɗi eeruji tati." Caggal naange hoore ɓenni, caggal geeƴe ɓenni, caggal masalan a nani dey, eywa, waktu qabla salatil fajri ɓenni, nde o wela fof yo naat, taɗo ko cukalel. Eɓe mbango e moɗon. Ba'dukum, yoga maɓɓe, ala ba'din, e yoga. Kadhalika, no min peññiniri ko haala. Ni yubayyinu Allahu lakumul ayati. Allah ene feññinana on ñaawooje. Wallahu, Laamɗo Allah noon, alimun, kanko woni gannduɗo alhaali tago makko. Hakimun, ñeeññuɗo e golle. A nanii dey? Allah wi, wa idha balagal adfalu minkum, so tawi yettiima sagata cukolon kon e mon, onon rimɓe ɓe alhuluma koy, so tawi ɓiɓɓe mon ɓe kellifaama, falyasta'zinu, yeɓe cakkitino denndaangal waktuuji ɗi, hono ko kaalɗen ko. Kama sta'zana alladhina, hono no sakkitinirtonoo ɓeen, min qablihim, adinooɓe ɓe mawɓe ɓe, hono no mbiruɗen hay gooto naat suudu janan taw waynaaki, kanko ɓiye o ne kay so hellifaama ko noon. Kadhalika, ni dey, yubayyinu Allahu lakum, Allah ene feññinana on ayatihi, aayeeje makko. Wallahu, Allah no, alimun, kanko woni gannduɗo, hakimun, ñeeññuɗo. Wal qawaidu, rewɓe ɓe ngannduɗaa ko jooɗiiɓe nattuɓe fiilaade. Debbo nattuɗo fiilaade. Minan nisa'i, to bannge rewɓe, sabu mo naywude mo. Hankante o mawni, o natti yiide ƴiiƴam. Allati, no ɓeen hankante ɓe ngannduɗaa la yarjuna nikahan, njortaaki hankante reseede. Debbo wonɗo tolnoto, hankante jortaaki reseede e nguurndam mum. Hankante Allah wi, fa laysa alayhinna, ɓee ɗo rewɓe alaa e maɓɓe junahun, bakkaat, an yada'na, nde ɓe mballinta, siyabahunna, comci maɓɓe. Ɓee ɗo rewɓe so tawi mbaɗaani kaalaaji, bakkaat alaa. O ɗo debbo diwtuɗo reseede, hankanti heɓi nokku ɗo resetaake hankanti. O ɗo so itti kaala, natti waɗde kaala, bakkaat alaa. Wa amma debbo jontuɗo reseede, on kam waɗat kaala tan. Mo diwtaani reseede kay, waɗat kaala tan. Debbo nattuɗo fiilaade, sabu nayewu mum hankanti. O ɗo debbo, so itti kaala, natti waɗde, Allah wi bakkaat alaa. So joƴƴini kaala makko, bakkaat alaa. Tan sarɗi noon, gayra mutabarrijatin, taw wona eɓe peññini, bi zinatin, cuɗaari, ko wayno cakkaaji en, jawe en, ɓe mbaɗta ɗum. Wa an yasta'fifna, hay ɗum kay, so ɓe curiima kamɓe ɓee ɗon rewɓe nayeeɓe ɓe, ɓe mbaasi woppude kaalaaji ɗi, khayrun lahunna, ɗum ɓuri moƴƴande ɓe. So ɓe mbaɗaani kaala de, bakkaat alaa. Kono so ɓe mbaɗi kaala ɓuri. Faami de? Wallahu, Laamɗo Allah noon, alimun, sami'un, ko nanoowo konnguɗi mon, alimun, gannduɗo ko woni e ɓerɗe mon. Allah wi, laysa alal a'ma harajun, wala alal a'raji harajun, wala alal maridi kadi harajun. Anndi nde Allah jippini haqqeeji. Ñaamde haqqe neɗɗo moƴƴaani. Ñaamde haqqe neɗɗo dagotaako. Ɓe mbii wadde tawde ko noon, ndeke wadde ñaamdude e mo sellaani, ndeke dagaaki. Ɓe mbii ñaamdude e neɗɗo mo sellaani, dagaaki. Sabu mo sellaani jooni aɗa waawi dañde lonnge ɗiɗi taw kay lonngere wootere yaarata walla tati. Taw kañum suwaa ɗigginde wootere taw. Wona. Walla alal ama, Allah wi, walla gumɗo. So tawi pawdi fawaama, kañum yiyata pawdi. Aan anndi ko wele lahal. Aan yiyata ko safi heen ko. Kañum yiyata, ndeke wadde ñaamde gumɗo dagaaki. Wala alal a'raj. Ɓe mbii kadi ko noon ne kadi daga ala kadi gumɗo kadi, ndo laƴoowo kadi, wadde ñaamdude mum dagotaako. Sabu laƴoowo waawaa jooɗaade haa feewni so. Allah wi ala, mi wiyaani noon. Laysa alal a'ma harajun. Ala e ñaamdude gumɗo kay, bakkaat. Ene dagi ñaamde e maɓɓe. Wala alal a'raji. Ala kadi ñaamdude laƴoowo, harajun, bakkaat. Wala alal maridi. Ala kadi ñaamdude kadi e mo sellaani. Ala kadi harajun, bakkaat. Ɓeɗo fof ne dagi. Mo ñaamdanno e waaji gooto, jeyaaɗo Allah gooto, min ñaamda, min ngonde gumɗo. Omo ƴetta teew ngu, omo adda, omo ubba e sara place amen. Eywa, gumɗo omo weddo tek teki. Yeeso mum tan ni ñooko. Minen ne min ndeƴƴi tan. Kani gumɗo ne ñooko tek teki tan ne kuusi. Sa heddi ko e min mbewɗa. Mbimi, ɗo de kam Allah wi ne ñaamde gumɗo en dagi. Kono enen kam daganaaki en tawde en. Ade ko ni mbatta kay. Ade ko ni kay kam. Wala ala anfusikum. Ala bakkaat kadi ñaamdude on e koye mon. Ala bakkaat ala. O wi, an ta'kulu min buyutikum. Alaa bakkaat nde ñaamoton to cuuɗi mon. Ñaamdude e ɓiyum harmaani. Ñaamde e ɓiɓɓe mon ne dagi. Aw buyuti abaikum. Walla ñaamon cuuɗi baabiraaɓe mon. Ene dagi. Aw buyuti ummahatikum. Walla ñaamon cuuɗi yummiraaɓe mon. Ene dagi. Aw buyuti ikhwanikum. Walla ñaamoyon cuuɗi mawniraaɓe walla miñiraaɓe mon. Ene dagi. Aw buyuti akhwatikum. Walla ñaamde on cuuɗi bandiraaɓe mon rewɓe. Ene dagi. Aw buyuti amamikum. Walla ñaamde on galleeji bappañeeɓe mon. Bamma cawndiiɗo ñaama galle mum. Ene dagi. Aw buyuti ammatikum. Walla cuuɗi ɓe ngannduɗaa ko gorgolaaɓe mon. Ñaamon toon. Ene dagi. Aw buyuti akhwalikum. Walla ñaamde on cuuɗi galleeji kawmiraaɓe mon. Njahon toon ñallon ñaamon. Ene dagi. Aw buyuti khalatikum. Walla cuuɗi yummiraaɓe mon on sawndiiɓe. Ñaamoyon toon. Ene dagi. Aw ma malaktum mafatihahu. Walla ko njogiɗon ɗum coktirɗe mum. Onon njogii coktirɗe mum. Hol ɓeen ene njogii galleeji taw woni alhaali dépense o ko juuɗe mum woni? Alhaali dépense galle makko, o waɗi koye juuɗe ma aan. Njaha on galle ñaama, bakkaat alaa e ɗum. Fof ne dagi. Aw sadiqikum, walla sehil mon. O tawaaka. O tawaaka. Ko ɗanniiɗo, kono ko sehil ma. So omo tawano, omo wela. E misala, so omo tawano nde, so arti wure, omo na Farayse. So arti o jaɓata ñaamde so wona ngara. Ndeke o so ɗanniima sa ñaami galle mum bakkaat alaa. Mo ngannduɗaa o ko sehil ma. Tiimata e ñaamde abada, tawa yiyaani ma aan. O ndeke so ɗanniima sa ari galle makko a ñaami, bakkaat alaa. Nde o aaya jippi, hankanti yimɓe mbellitaama wona. Allah wi ñaame. Allah wi laysa alaykum kadi junahun an ta'kulu jami'an. Ɓe mbi wadde tawde ñaamde haqqe neɗɗo moƴƴaani. Wadde goo fof e palasel mum no tuubakooɓe mbaɗata ni. Bool gooto, ndeke dagotaako. Ndeke ñaamdude bool gooto, dagotaako sabu lonnge potaani. Lonnge potaani. Ñiiƴe kadi potaani. Ɓee ɗo ene njaawi seeɗa. So mbeddiima lonngere hunuko tan, nde wonata hojom taw ko ɗiggi ɓennoya. Ɓee ɗo ko ma ƴakka ko solɓe. Ne ngayna dañata lonngere wonde taw ko aan woɗɗoyi. Ɓe mbi wadde ɗum dagotaako. Allah wi alaa, laysa alaykum junahun. Alaa e mon kadi bakkaat. An ta'kulu jami'an. Ne ñaamato oɗon mbaɗi moɓɓolel. Oɗon tiimi heen, oɗon ñaama ne dagi. Mbaɗe noon. Watti ɓe mbatti wadde noon. Allah wi, ɓe mbi tawde Allah wi ɗum dagi, ndeke wadde ñaamde kañum gooto dagotaako. Allah wi a wasta tan. Walla so njiɗi ceerte, goo fof waɗ pala mum bannge. Ñaamo, fof ne dagi. Sa yiɗi mbaɗde moɓɓolel, so njiɗi goo fof pala mum, bakkaat alaa. Fof ne dagi. Paami han kandi? Wa ida dakaltum buyutan. So on ngare galleeji, alaa gonɗo ɗoon. Sa are galle, alaa gonɗo e galle he, fa sallimu ala anfusikum. Calmondire e koye mon, mbiya assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Fa innal malaikata taruddu alaykum. Wa in kana biha ahlun fa sallimu alayhim. Sa ummima nder wuro ka lamminoynooɗo. Aɗa yehi nder wuro walla ka dawnooɗo gese. Sa arte galle ma hoto ɓawlini yeeso no gendarmerie ni. Sa tawi jam ñalle mon nattoya. Kono no mbiya tan mbirtuɗa yimɓe murgo murgo paya nder suudu. Alaa, ɗum wona jikku moƴƴo. Waɗaka barke. Sa natti galle, wi jam weete mon, ɓennoya. Sa tawani ɗon hay gooto, o wi calmina, mbiya assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Yo kisal Allah wone amen, wona e jiyaaɓe Allah moƴƴuɓe. O wi hay gooto alaa ɗon, malaykaaji ma ndutti. Tahiyyatan, ɗum ko koofngal. Koofnanaango min indillahi, ummoraade to Allah. Mubarakatan, waɗaango barke. Tayyibatan, laɓɓinaango, yoɓeteengo. Kazalika ni yubayyinu Allahu lakum. Allah ene feññina non al ayati, dalillaaji gootin paagu hattan makko. La'allakum, mbele jo onon, ta'qiluna, oɗon paama. Innamal mu'minuna, ay wiyete julɓe. Alladhina, ko ɓeen, amanu, gooŋɗinɓe, billahi, Allah, wa rasulihi, gooŋɗin nelaaɗo Allah. Wa idha kanu ma'ahu, so koye ngondi e nelaaɗo Allah. Ala amrin, e alhaali jami'in, denndinoowo. Ko wayno khutbaaji en, walla anen khutbatul jum'atu en, walla jihaadi en, lam yadhhabu, njaɓata yaade. Hatta yasta'zinuhu, haa cakkitinoo nelaaɗo Allah. Ɓeen mbiyetee julɓe. Julɓe ko ɓe ngannduɗaa so tawi ngondi e nelaaɗo Allah e nokku denndinɗo julɓe fof. Ko wayno aljuma en, iidi en, walla hareeji en, njaɓata yaade so wonaa ngara e nelaaɗo Allah. Ɓe min de, ko mi tayraaɗo, mboɗo yiɗi heblitoyaade. Nelaaɗo wiya yah. Walla joom jihaadi wiya mboɗo yiɗi ruttaade so kori jam miɗa ara. Wayno iidiiji hareeji. Wa kana Rasulullah idha sa'ada al minbaru, minbara. Nela sallallahu alaihi wasallam ko ngabbi dow minbar. Yawmal jumu'ati, ñalawma aljuma. Wa arada ar-rajulu an yakhruja min al masjidi. So woodi jiɗɗo yaltude jama ka li hajatin. Wayno ɓuuƴama taare, ene yiɗi heblitoyaade. Aw uzrin walla nganto. Lam yakhruj, jaɓata yaltude. Hatta yaqumu, ha daro. Tujaha nabi sallallahu alaihi wasallam, yeeso Nelaaɗo Allah, daro ɗon. Bi haysu yarahu, ha ɗo Nela tawni yiya ɗum. Fa ya'rifu annahu innama qama li yasta'dina. Nelaaɗo annda oɗo darori, yiɗi ko waynaade. Nelaaɗo yamira. Wiya yah. Faami. A faami ɗon de? Allah wi, innal ladhina yasta'dhinunaka. Ɓen ɓe ene cakkitino ma. Ɓe ene mbayno ma ɓe, ulaika alladhina, ɓe ngoni ɓen, yu'minuna, ɓe ene gonɗina, billahi, Allah, wa rasulihi, e Nelaaɗo Allah. Fa idha sta'dhanuka, so ɓe cakkitini ma, li ba'di sha'nihim, yoga e geɗe maɓɓe. Fa adhan liman shi'ta minhum, kala e maɓɓe mo njiɗɗa, yamir ɗum yo yah. O ko woni sababu ɗum yanino e Seydina Umar ibn al-Khattab. Hina kharaja ma annabi fi ghazwati Tabuk. Wolde Tabuk, o yaadino e Nelaaɗo Allah. Hay caggal ɗum, hay sun sta'dhana ar-rasul. O sakkitini Nelaaɗo fi ruju'i, ruttaade ila ahli, fewde galle makko. Fa adhina lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo yamiri mo. Wa qala irji falasta bi munafiqin. O wi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wi Seydina Umar, ya an a wona nafiqi, an a waynoraani nafiqaaku. Wakkil ya. Seydina Uthman, ñande wolde Badri, o wayninooma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e wasde yaade, sabu joom suudu, ɓiɓɓe joom suudu makko Ruqayyatu bintu Rasulillah, ene maayno, ñande heen Rasulu sallallahu alaihi wasallam hebli, ene yaha wolde Badri. Nelaaɗo ene hebli, ngelooba mum jappaama, nana dari. Sahaabaaɓe fof ndenti, nana ndari damal galle, goo fof ene waɗi tenue mum ene dari, ene jogii pucci mumen, eɓe ndawa wolde Badri. Ɓe ene njaha ngartata. Ɓe ene mbayno, ngonta artu haa darnga. Ɓe ko artooɓe. Nelaaɗo nana heblo, ene yaha ene fayi wolde Badri. Tan haa Seydina Usmaan daaƴi koyɗe. O salmini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, gite makko mbeddi gonɗi. Nelaaɗo woni? O wi Ruqayyatu yehi jooni, bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ɓiye biyeteeɗo Ruqayyatu o, hawre lajal jooni. Nelaaɗo wi min de paami ko wolde Badri. Ya heblo e mum. Seydina Usmaan yaha wolde Badri. Ma o ubbi ɓiɗɗo debbo haa paari o abbi. Sinno ko enen en njaha. Ɓiye. Sagata ma debbo. Wayno aduna e fayi laakara. Aɗa heblani ɗanngal. Mbiya yo paya njaha. Nden de ayibaaji keew. Nden de ngay ba. Nden de ngay ba. Mbaɗɗen. Jimmeere, jimmeere. Ɗum woni kala e maɓɓe bayniiɗo ma. Yamir ɗum. Fa adhan liman shi'ta minhum. Kala e maɓɓe mo mbelaɗa yamir ɗum yo yah. Mbiɗen Seydina Usmaan ko ñande wolde Badri, joom suudu mum hawre lajal. Ruqayyatu bintu Rasulillahi. Nelaaɗo ko yo wiye Ruqayyatu, hoto wiye Rugi. Wona Rugi, Rugi moƴƴaani. Wona debbo wiyetaake, neɗɗo wiyetaake Rugi. Ko Ruqayya. Ruqayyatu. Ko noon o wiyetee, wona Rugiyatu. Alaa. Ɗum ko ñaw, waɗaaka barke. Ko Ruqayyatu firta ko moccangel. Njoondam muɗum. Hakke makko yoodde. Ko moccaaɗo. Hay sa yii mo alaa ko mbaawɗaa e makko. Hay koko mocca gasi. Woni Ruqayyatu bintu Rasulillah. Allahu akbar. Wastaghfir lahumullaha. Imsinano ɓe Allah. Inna Allaha, Allah, ghafurun, ko jaafotooɗo, rahimun, jurmotooɗo. Ay, yumma Aisha radiyallahu anhu. O wi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yahata tan koko weli ɗum. Ko kala ko weli Nelaaɗo Allah, ɗum weli Allah. Allah itti geɗe mum fof waɗe juuɗe makko. Fi dhalika tafwidul amri ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah boyli fiyaako pop e juuɗe Nelaaɗo Allah. Li annahu lwasitatul uzma. Sabu Nelaaɗo Allah woni jokkorgal manngal baynal khalqi wa rabbihim, hakkunde tago ngo e Allah. Ko Nelaaɗo Allah woni ɗon disanteeɗo. Kuura porɗo o e kuura léger o, ko disanteere heewi wonde hakkunde. Nelaaɗo Allah noon woni disanteere hakkunde tagoore nde e Allah. Marajal bahrayni yaltaqiyani, baynahuma barzakhu. Nelaaɗo Allah woni ɗum. Kanko woni hakkunde tagoore nde e Allah. Kuura makko o, doos muɗum, itta koye kuura Allah. Kuura Allah waawi kuura men o. So wonaano ɗoon en ngonata. Sabu kuura Allah o ɓuri kuura men o doole. Nden noon en njaawan mayde. Nelaaɗo waɗa ɗoon, kanko woni disantir. Kanko woni wasilatul uzma. Ɗum tagi aarifu billahi gooto wi: "Fa idha azina li ahadin alima min zalika anna rida Allahi fi iznihi." So yamiri neɗɗo huunde tan, omo anndi ko yamiri ko Allah ne wela. Ɗum tagi aarifu billahi o wi: "Wa khassaka bil huda fi kulli amrin, falasta tasha'u illa ma yasha'u." Allah hertiniima peewal e kala ko jamirɗa ene feewi. Sabu a haajata so wonaa ko Allah haaji. Kala ko Allah haajaani, Nelaaɗo Allah haajata. Ɗum waɗi Allah wi: "La taj'alu", hoto mbaɗe du'a ar-rasuli, ewnagol Nelaaɗo Allah, baynakum, hakkunde mon, ka du'a'i ba'dikum ba'dan, hono no noddirta yoga mon e yoga. No noddirta kaari ni. Aɗa wiya, "E Moussa Sayyid, e hoto waɗ noon Nelaaɗo." Nelaaɗo ewnetaake. Nelaaɗo ewnetaake. So wonaa ka ɓoccoonde, hoto ewno Nelaaɗo Allah. Dog ngabboɗaa mo, haa njettoɗaa mo, kaalanaa mo. Ɗum tagi hay hilifaaɓe diine ɓe ewnetaake. Nde wonnoo ɓe ndonti ko Nelaaɗo Allah. Dontuɗo Nelaaɗo Allah ko a Nelaaɗo Allah rokkanoo ko e moƴƴere e teddungal, kanko ne o rontat ɗum. Ndeke waɗde jooɗaade wona ɓe ewnoo won ceerno, ene hersini. Sa wona ɓoccoonde kay, ɗum kam wonata. A dogat kay ñekka haa njettoɗaa mo, mbiya: "Ceerno, min de." Kaala haaju o. Kono e kaariyel, e kiwoowo. Alaa ka ɗaayɗo. Annda hoore ma. Saɗa nodde Nelaaɗo, hoto noddir mo innde makko Muhammadu. Alaa koy. Ya Muhammadu, oto wi noon. Ya Abal Qasim, oto wi noon. Alaa. Khadibuhu bit ta'zimi wat takrimi. So ɗon nodda Nelaaɗo Allah, noddire ɗum mawninde, noddire ɗum teddinde, noddire ɗum mawninde, ɓuttirde. Bi an taqulu: "Ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi, ya Imamal Mursalin, ya Rasula Rabbil Alamin." Saɗa nodda Nelaaɗo ko ni mbiyata: "Ya Khatiman Nabi" wa ghayri zalika. Wastufida min al ayati annahu la yajuzu nida annabi bi ghayri ma yufidu ta'zim. O wi ene naftore e aaya he, dagota ko noddirde Nelaaɗo Allah so wona mawninde ɗum. Wona so mo wuuri, la fi hayati wala ba'da wafati. So maayi e so mo wuuri fof dagaaki. Fa bi hadha yu'lamu anna man istakhaffa bi janabihi sallallahu alaihi wasallam fa huwa kafirun mal'unun fi dunya wal akhirati. Kala koyfinɗo bannge Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, koynuɗo ɗum, ene wayno o ko kuɗaaɗo aduna, ko kuɗaaɗo laakhara. Wa hadhihi al adab kama takunu fi haqqi hamlati shari'atina. O wi rondiɓe shari'a Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e aduna he ɓe, woni no mbiɗen seerenɓe ɓe na. Fa yanbaghi li tilamizati al ashyakh, almuɓɓe seerenɓe, an yaf'alu ma'ahum hadha al adabi. Ndi ɗo needi ɓe mbaɗira ni. Saɗa haalde ceerno ma, kalda sees. Wa yatakhallaqu biha. Ɓe daña ɗiɗo jikkuuji, ɓe jikkoro ɗum, li yahsul lahumul fathu wal falahu. Mbele ɓe daña udditaare, ɓe daña malal, kamɓe ne ɓe daña ɗum wona. Nehonɗaa mo. Mbasa adondirde e makko konnguɗi. Mbasa dugde e makko. Mbasa mawninde daande ma e dow daande makko. La taj'alu du'a ar-rasuli baynakum. Oto mbaɗe noddugol Nelaaɗo Allah hakkunde mon. Ka du'a ina kom noddugol ba'dikum yoga mon ba'dan yoga. Allah wi, qad ya'lamu Allahu, sabu Allah ne anndi. Alladhina, no ɓen, yatasallaluna minkum liwazan. Ɓe ene njalta e jamaaji, ene cuuɗi tawa mbaynaaki. Allah wi, falyahdhari alladhina, anndi naafiqeeɓe ko noon mbaɗatno. Ɓe ngarat e juma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Si ɓe ƴeewi, ɓe mbiyaani gooto fof watte maɓɓe haqqille, ɓe corto, ɓe njalta. Allah wi, mboɗo anndi. Hay so mi haalnani, mboɗo anndi. Won huɗaaɓe, so njooɗiima juma tan, tan joom waɗani tan, yaltikino, tan yaha hoota. Falyahdhari alladhina, yo rento ɓen, yukhalifuna an amrihi. Ɓe ene lundo yamiroore Allah e yamiroore Nelaaɗo Allah. Yo ɓe ndento an tusibahum, nde heɓata ɓe fitnatun, jarabuya, aw yusibahum, walla heɓa ɓe adabun, lepte, alimun, musɗe to laakhara. Alaa ko noon, inna lillahi, ne woodani Allah. Ma fi samawati, ko woni asamaan, wal ardi, e leydi. Ko Allah jeyi, qad ya'lamu. Allah ne anndi ma antum alayhi, onon yimɓe ɓe ko ngonɗon e dow mum. Allah wi ne anndi. Majjaani hay huunde heen. Allah wi wa ya'lamu, omo anndi. Yawma yurja'una ilayhi, ñalawma mo yimɓe ɓe nduttete fewde makko. Omo anndi holnde darnga daroto. So ɓe ngarti, fa yunabbi'uhum, o haalana ɓe to darnga. Bima amilu, ko ɓe ngolluno e aduna, ko moƴƴi e ko boni fof. Wallahu, Laamɗo Allah noon, bi kulli shay'in, e kala huunde, yo huunde to bannge golleeji maɓɓe. Alimun, ko gannduɗo. Suratul Furqan. Simoore nde ko noon nde wiyetee makkiyatun. So wonaa walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhara. Aaje ko 77. Bismillahi, en ballinoriima innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Tabaraka, toowi, mawni, seniima. Allazi, no on, nazzala al-Qur'an, nazzala al-Furqan. Jippinɗo Qur'an. Qur'ana, jippinɗo deftere seerndoore goonga e fenaande. Allah wi tewwi biiɗo noon o. O jippini deftere nde ala abdihi, e maccuɗo makko hono nelaaɗo Allah. Liyakuna lil alamina, mbele nelaaɗo Allah wonana binde ɗe, yimɓe e jinneeji. Naziran, Allah o, kanko nelaaɗo, o wona jeertinoowo e lepte Allah. Alladina on, lahu mulku samawati, mo ngannduɗaa Allah, mo ngannduɗaa kañum jeyi laamanteeri asmaan. Wal ardi, kanko jeyi laamanteeri leydi. Walam yattakhid waladan, mo ngannduɗaa jogitaaki ɓiɗɗo. Walam yakun lahu sharikun fil mulki, mo ngannduɗaa alanaa ɗum denndidiiɗo e laamu. Wa khalaqa kulla shay'in, kanko tagi kala huunde nde o yiɗi tagde. Fa qaddarahu, o fondi huunde nde, taqdiran, e pondugol. Wattakhadhu, kamɓe heefereɓe, ɓe jogitiima min dunihi, ko wonaa Allah, alihatan, allaaɓe, ɓe ngannduɗaa la yakhluquna shay'an, mbaawaa tagde hay tus. Wa hum yukhlaquna, ko tageteeɓe. Allah wi kañum en ko tagaaɓe. Ɓe mbaawaa tagde ko ɓe tagaaɓe. Wala yamlikuna li anfusihim, ɓe njoganaaki koye maɓɓe darran, lor, saka ɓe njuña ɗum. Wala nafa'an, ɓe njoganaaki koye maɓɓe nafoore. Ɓe mbaawaa fooɗande koye maɓɓe nafoore. Jaleŋeeji. Allah wi wala yamlikuna. Jaleŋeeji ɗi mbaawaa nafde. Mbaawaa, anani de, njogaaki mawtan, maayde. Jalaŋ jogaaki maayde, wala hayatan, jogaaki nguurndam. Wala nusuran, jogaaki ummital. Wa qala alladhina kafaru, heefereɓe ɓe mbi, in haza, wonaani o Qur'aana janngeteeɗo, illa ifkun, so wonaa ko fenaande. Iftarahu, Muhammadu fefindii ɗum. Wa a'anahu alayhi, o wallini e Qur'aana he qawmun, yimɓe, akharuna, woɗɓe. Ɓe o wi ko woɗɓe mballi mo haw addi oɗo Qur'aana. Faqad ja'u, Allah wi ɓe ngardi, kamɓe ɓeeɗo heefereɓe, zulman, tooñannge, wa zuran, e fenaande. Wa qalu, ɓe mbi kadi kamɓe heefereɓe, ɓe mbi Qur'aana asatiru, ko penaale al awwalina, adinooɓe. Iktatabaha, nelaaɗo o windini ɗum, woni waanjiti ɗum. Fa hiya, kanko nelaaɗo, tumla alayhi, Qur'aana o ene jannge e makko, mbele o reena, bukratan, subaka, wa asilan, e kikiiɗe. Qala ta'ala, Allah raddan alayhim, Allah ene wiya ɓe ko ɓe kaali ko ko fenaande. Allah wi on cemti, qul, wi ɓe an Muhammad, anzalahu, jippini o Qur'aana, alladhi, ko on, ya'lamu sirra, gannduɗo ko wirni, fi samawati, asamanuuji, wal ardi, gannduɗo ko wirni e leydi. Innahu, oɗo Allah, kana, o laatiima, ghafuran, ko jaafotooɗo kala juulɗo, rahiman, jurmotooɗo ɗumen. Wa qalu, kamɓe heefereɓe, ƴeew, so ɓe cooynima nelaaɗo Allah ne yaha, ɓe mbiya, mali hadha rasuli, holko heɓi oɗo nelaaɗo Allah? Ya'kulu ta'ama, ƴeew, ene ñaama ñaamde. Wa yamshi fil aswaqi, ene yaha e jeereeji. O kay wonaa annabi. Sinno ko annabi kay o ñaamata. Sinno ko annabi kay o yahata jeere. Sinno ko annabi kay o resata. Ƴeew ɓeeɗo ɓoccooɗe. Mbele annabi so ñaamaani ne jogori murta? Annabi ko neɗɗo. Ɓe mbiya, lawla unzila ilayhi malakun. Holko haɗi jippidine e makko, masala jippine fewde e makko maleyka? Fa yakuna ma'ahu nadhiran. Maleyka o wonda e makko ko jeertinoowo ene gooŋɗina mo. Aw yulqa ilayhi kanzun. Walla jippine e makko ngalu ummoraade asamaan taw o yaata jeere. O jooɗo ɗon tan huunde ummoroo mo dow asamaan o ñaama ɗum. Aw takuna lahu jannatun. Walla laatanoo mo gese. Ya'kulu minha, ɗe omo ñaama heen taw o sohlaani yaade hay nokku. O wonaa annabi. Wa qala adh-dhalimuna, heefereɓe ɓe ngona e wiide julɓe ɓe, in tattabi'una, onon julɓe ɓe on ndewaani, illa rajulan, so wonaa gorko, mashuran, bilɗaaɗo. Ay gorko ɗaayɗo ko on ndewɗon. Unzur, Allah wi ndaar. Kayfa darabu laka, no ɓe piirantuma an nelaaɗo Allah, al amsala, tindi. Ɓe mbiya ka kaangaaɗo, ɓe mbiya ka liggaaɗo, ɓe mbiya ka ɗaayɗo. Fa dallu, Allah wi ɓe majjiri sabu ngol konngol ga peewal. Fala yastati'una, ɓe kattanta, sabilan, laawol fewde e peewal. Tabaraka, heewi barke, moƴƴere heewi, allazi, on, in sha'a, mo ngannduɗaa so tawi welaama, ja'ala laka, waɗan ma, khayran, ko ɓuri moƴƴude, min zalika, e ko ɓe kaali ko. Hol ɗum? O waɗan ma jannatin, aljanna, mo ngannduɗaa tajri, ene doga, min tahtiha, e les mum, al anharu, pisinaaji. Wa yaj'al laka, o waɗan ma kadi qusuran, kuɓeeje. Bal, accu ɓeeɗo heefereɓe kay, kazzabu bis sa'ati, ɓe penni darnga. Allah wi, wa a'tadna, min podani, lil kafirina, liman kazzaba, wonande pennuɗo, bis sa'ati, darnga, sa'iran, jeyngol. Ƴeew jeyngol ngol ñande yawmal qiyamati. Idha ra'athum, so tawi jeyngol ngol sooynimaama ɓe kamɓe heefereɓe ɓe, min makanin ba'idin, ummoraade nokku ɓurɗo woɗɗude. Ƴeew sami'u laha, ɓe nana jeyngol ngol, ɓe nanana ɗum. Taghayyuzan, pasgol, wa zafiran, e ƴekkitaali. Ɓe nana jeyngol ne wulla, ene pasa, ene harto. Ene wiya, ilayya, ilayya, ilayya. Are am, are am, ko ga paaɗa, ga njeyeɗa. Aha. Are am, hannde cakke jogo ma sa ari ga. Ar. Jeyngol ngol wona e wiide no. Sami'u laha taghayyuzan wa zafiran. Yakhruju unuqun minan nari. O wi daande yaltat e jeyngol. Daande nde ene jogii gite, gite ɗe ene njiya. Ene jogii ɗemngal ene haala. Jeyngol ngol wona wiide, wukkiltu biman ja'ala ma Allahi ilahan akhara. Min jamiraami ko yo mi nanngu mo ngannduɗaa baddunooɗo e Allah deweteeɗo goɗɗo. Ngol ndaara. O wi kanngol ɓuri waawde yiide neɗɗo e ndiwri no yiirata abbere hocca ɗum. Jeyngol ngol ne yiya. Allah wi, wa idha ulqu minha. So tawi yimɓe ɓe mbeddaama e jeyngol he, makanan nokku dayyiqan, mo ngannduɗaa ko ɓittuɗo, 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 cattuɗo ɓittugol. Muqarraniina, ɓe naanne jeyngol, eɓe cindondira e geƴƴelle. Eɓe kaɓɓondira e geƴƴelle. Nden so ɓe naati jeyngol, da'aw hunaalika, ɓe nodda toon suburan, ɓe mbiya, woy heere o, halkaare, bone waɗi koy. Kala e maɓɓe beddaaɗo e jeyngol, bone waɗi. Halkaare, halkaare. Allah jaabo ɓe e ɗemngal maleyka, wiya ɓe, la tad'ul yawma suburan wahidan. Hoto nodde annde halkaare wootere, bone waɗi. Wonaa gootol kay. Wad'u, nodde kay suburan kasiran. Halkaare heewde kay, woy heego kay yo heew. Woto won gootel kay. On njaawi? On njaawi kay. Qul, wiiɓe, azalika, mbele oo ɗoo sifa jeyngol, mbele khayrun, mbele sifa jeyngol ɓuri moƴƴude, am jannatul khuldi, walla ɓuri moƴƴude ko aljanna caasal, allati, no on aljanna, wu'ida hal muttaquuna, ene fodana ɗum hulɓe Allah, kanat lahum, laatanima maɓɓe kamɓe julɓe ɓe, e ganndal Allah aljanna o, jazaan, ko njoɓdi maɓɓe, wa masiran, ko ruttorde maɓɓe. Lahum, ene woodani ɓe to aljanna, ma fiha, to aljanna, ma yasha'una, kala ko ɓe njiɗa. Khalidina, so ɓe naati toon, alhaali laatani ko ɓe saasɓe. Kana, laatiima fodoore nde Allah wii nde, ala rabbika, e dow hoddire joome, wa'adan, ko fodoore, mas'ulan, nde ene naamnditee ñande yawmal qiyamati. Ñande heen, maleykaaji mbiya Allah, walla yimɓe ɓe so naati toon, ɓe mbiya, rabbana, joomi amen, wa aatina, hokku min, ma wa'adtana, ko podannoɗaa min, ala rusulika, e ɗemɗe nelaaɓe ma. Walla maleykaaji mbiya, rabbana, joomi amen, wa adkhilhum, naannu ɓe jannati adnin, aljanna mo ngannduɗaa ko ñiiɓɗo, allati, no on aljanna, wa'adtahum, mo podannoɗaa ɓe. Wa yawma nahshuruhum, jangto ñalawma mo ndenndinmi ɓe, kamɓe heefereɓe ɓe, wa ma ya'buduna, e ko ɓe ndewanno, min dunillahi, ko wona Allah. Allah renndina ɓe ñande yawmal qiyamati, kamɓe e jaleŋeeji. Fa yaqulu, Allah wiya ɓe, a antum, wiya jaleŋeeji ɗi, a antum adlaltum ibadi haula'i? Yati ko onon ɓeeɗo, onon jaleŋeeji ɗi majjini jiyaaɓam ɓeeɗo, onon njanndini ɓe e majjere, oɗon mbiya ɓe yo ɓe ndew on. Am hum dallu sabila, walla ko kamɓe ngoni fuurɓe laawol goonga? Qaalu, jaleŋeeji njaabo. Ñande yawmal qiyamati Allah haalante ko ko aroyta de. O wi, subhanaka, jaleŋeeji mbiya senaade woodani ma. Ma kana yanbaghi lana, haananaani min kay, an nattakhidha, nde min jogitto, min dunika, ko wona an, min awliya, ɓe ene ndewa. Ala, min jogotaako ɓe. Walakin, ko woni an Allah, matta'tahum, an dakmiti ɓe, wa aba'ahum, kamɓe baabiraaɓe maɓɓe, hatta nasu zikra, haa ɓe ngoppi wa'azu e limanaagu. Wa kanu, ɓe laati, qawman, keɓe yimɓe, buuran, halkiiɓe. Qala ta'ala, Allah wi, huccita e maɓɓe kamɓe heefereɓe. Allah wi, faqad kazzabukum, jaleŋeeji ɗi de penni on, bima taquluna, ko kaalɗon, wona mbiɗon ko kamɓe ndewnoɗon. Ɓe penni on. Fama yastadi'una, ay jaleŋeeji ɗi noon nani hannde, ɗi kattanta sarfan, firlitde lepte ɗe ga mon, wala nasaran, ɗi kattanta hadde on lepteede, ɗi mbaawa. Allah wi, wa man yazlim minkum, kala e mon dewɗo ko wona Allah, nuziqhu, ma min mennu ɗum, azaban, lepte, kabiran, cattuɗe, to laakhara. Lepte kay mawnata, sattat. Lepte kay ala hen ko fam. Lepte kay ko famɗi ala hen, ala ko nuziqhu azaban kabiran, lepte cattuɗe. Wona lepte mawɗe. Lepte mawnata, ɓurtata. Wa ma arsalna qablaka, min meeɗaani nelde ko adino ma, minal mursalina, e nelaaɓe ɓe ngannduɗaa ene nela, illa innahum, so wonaa kañum en kay, la ya'kuluna ɗa'ama, ene ñaama ñaamde, wa yamsuna fil aswaqi, ene njaha jeereeji. Allah wi, wa ja'alna ba'dakum, Allah wi, min mbaɗi yoga mon noon, li ba'din, wonande yoga, fitnatan, ko jarabuya. O wi yoga mon, min mbaɗi ɗum ko jarabuya yoga. Aduna. Ko daaru bala'in wamtihanin. Aduna ko galle jaayiya, ko galle jarabuya. Fa ja'alal ba'dul abidi fitnatan li ba'din. O waɗi yoga e maccuɓe ɓe ko yoga, ko jarabuya yoga. O alɗini ɓe, o wasni ɓe. O wi, o sellini ɓe, o ñawni ɓe. O lesɗini ɓe, o mawnini ɓe. O wi so tawi galo, so basɗo yii ɗum, o wi basɗo o wona e haasidaade mo. Wona wiide o sikkata won ko ɓuri kalɗo kaalisal ko jogii o sikkata min ene tiiɗi mi. Min noon mi yeeɓaani jawdi makko ndi noon. Min noon baasal am ngal mboɗo yona ɗum noon. Eey. Kanko basɗo, noon o wiyata galo. So yii galo ko noon o woni. Min noon ko sikkata ko jogii ko min noon no soofi mi noon. Eey. Kanko no o wonta haasidi. Galo o no so yii mo, jogitoro mo jalkitde. Hol ɗum? Ar feccitanam leɗɗe mi yomma. Ar addanam sac maaro nan ɗo jeere ɗo mi yomma. Ɓe mbi kala nde jiiɗa neɗɗo rondi sac maaro wona kañum jeyi. Heewani. Jeyɗo sac maaro heewa rondaade ɗum. Heewi ko yobde. Kala mo coyɗa ɗo rondi sac maaro, anndu jeya. Ko nelaɗo. O ande ko ɗum woni jarabuya mum. Ñawɗo o, so yii celluɗo, o wi min o wi Allah, min hol fof ko mbaɗmi Allah haa ne ñawnira mi ni? O de kam haydara ɓuraani. Kanko celluɗo on so yii ñawɗo o wona e nefde ɗum. O wiya ne raaɓa mo ne wonde sida, wonde choléra, ene wonde diabète, ene wonde hémorroïde. O wona e wiide ɗum, o wona e nefde ɗum. Kanko celluɗo o annda noon ko Allah ñawni mo. Ñawnuɗo mo, ñawnuɗo o noon ne waawi ñawnude ma. Sa dogii mo ne a daddata. Mbele sa dogii ñawɗo a daddata. Joom ñaw o so adde ma ñawla ko mbawɗa heen. Ay choléra mo yimɓe dogata o. On kay hoto artan. Wona choléra kalteɗo radioji o. Wona o woni choléra. Ay choléra mo Allah wiyata o. On so ari bone waɗat. On kay on a wawa dadde ɗum. A wawa? I. On choléra ko jaayiya. Wona ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko ñawuji tan. Ñaw jolat tan. Dogeɗa re tawi ko choléra gonɗa. Mbete sa yari faleƴele dogetaake re. Sa ƴetti gerte aɗa doge reedu. Sa ñaami tew wona deedi. So ñaami tew payngu tan dogete deedi. Ɗum ne choléra. Dogaɗo e fotani wonde choléra. Allah boni ɓe docteur ɓe cemtata. Allah boni mon cemtata. Dogaɗo e fotani wonde choléra. Kala tan dortiɗo seeɗa pooƴe fotani wonde sida. Ene nafa Demba en. I Demba nene pooƴe. Pooƴe fotani sida. Ene nafa yimɓe fof. Wonde sida. Allah boni mon jaasi. Eɓena kaala yo yimɓe ngar mbaɗa, mi annda no wiyetee ni, yo ngar répétition. Ɓe mbaɗa e huunde, ɓe ɓannowa, ɓe mbiya, se ɓe. Ya. Ɗiɗo fof yo yaa toon. Nde ɓe ƴeewma fof de ɓe waɗa ko ɓe kaalema. Kala de nde docteur waɗe ma huunde. Ɓe kaalana ma huunde de, hay sa ñawaani, ɓe ñawnel kam. Ma ɓe bonnu ɓernde ma kam, mbiya wonde diabète, an de diabète ma o, o fuɗɗiima e ma de, sa reenaaki tan de. An de tension o fuɗɗiima e ma de, sa reenaaki. Ɗum, aɗa waawi reenaade. Miskina Allah kay wonda tension tan. Diabète. Wonda heen tan. Tension. Wonda. Heewaani. Tension heewaani nanngude miskina. Tension heewi nanngude patron. Miskina Allah. Tension irtima, a heewaani nande de. Kala nanɗa tension irtima ko patron. Ko ñaamoowo ko weli, ene lelo nder suudu ɗo ɓuuɓi, ventilateur uji ne ndilla. Ene ñaama tew njuɗaangu, so ɓooyi tension. Kono dawoowo demal, arta. Tawta ñiiri buna dakini. On tension heewaani irtaade. Allah. Sa yi docteur heewi tension ma tellima. Heewi o an tension ma ko léger. Kono nanɗa tension monti fof ko patron. Tesko tan. Geɗe keewɗe miskin Allah heewaani reedu. Ni an kay miskin sa arama diabète ma ya. Hi, taade diabète ko tew tan ñaamata. E liɗɗi cahaaɗi. Ni an ka miskin Allah aɗa jogori dadde. Ni a dañi ɗum. Ko ƴaaɗo ko ñaami, on ñaam lacciri e haako. Ñaam bunama. An mayde ngeɗɗi ma fo jaha. Allah wi, "Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan." Min mbaɗi yoga mon wonande yoga ko jarabuyaaji. Allah wi, "Atasbiruna?" Ma on muñ. Ma on muñ e ko nanoton e maɓɓe ko, walla on muñata? Wa kana rabbuka, seeraani joome noon, basiran, ko jiyoowo. Kanko Allah omo anndi muñɗo, omo anndi mo muñaani. Sadaqallahu al-azim. Fatiha salatal fatihi.